onon rewinotoɓe bowal ganni on wismama e nder nde ɗo tongode hesere min mbaɗanino on yowre caggal nde bannoɗen yewtere ko faati e gonko ɗemɗe ƴewɗen ɗemɗe moɗodiral mumen e ñamodiral mumen walla jarjartodiral hakkude mumen en mbaɗino namdal sakket mbiɗen beele ɗemgal Pulaar ina daɗi hen en kertinta ɗemgal Pulaar kono en ƴeewat ko wonata sababuji mayugol ɗemgal ƴeewen so en jirodiri ɗum e gonko ɗemgal men beele eɗen mbawa dadde walla ala so ɗum ɓenni jurniteɗen ɗemgal men gonko mum e nder aduna o holto ɓure mum goni holto ngakkanɗe mum goni holto foti sappitede holto foti hefede ndi ɗum fof ɓenni mbaɗen tongol ƴewde beele ɗemgal men ina wawi dadde salo nuskede halfede e wostede e on fannu darde yonti e nde fedde ko adi fof hono no mbirunoɗen e yewtere men ɓennude ɗemde goni koye yartodirde e nder koye men ɓurgal hewde doole fof ina yarto gongal ngal kono ɓurgol hewde doole ina fawino no mbirunoɗen ni e gueɗe kewɗe ina jeeya e gueɗe hen ɓurɗe timmude wonde ɗemgal paggorgal woni ina langue économique gaga wonde ɗemgal faggudu wonde ɗemgal julagu woni ina langue commercial so ɗum ala wona ɗemgal métier e fitiram gollaw so ɗemgal dañi ndiɗo daɗɗude to banggue faggudu saabu eɗen gandi ko faggudu yajnata ɗemgal ko kam kadi woni ƴañorgal ɗo ɗemgal wawi ummade gam wadde diwande faade yeeso kamene laamu jaaru ganden ko jooɗorde gomen impérial so en jurnetima e ɗemgal Pulaar caɗele mum e ellaji gonɗi hen ko adi fof ko hiiɗede nde ɗemgal woppete wellito foofa ɗemgal ɓittetaki hiiɗetaki so en dokki yeru mum tan ma en taw ɗemgal jolfe holko waɗi ɗum hande wonde ɗemgal jaajgal gongal e une dynamique woni e jaɓɓal jarugol yeeso hani natti tan wonde ɗemgal leydi Sénégal fuɗɗima sarade e leyɗele ɗannottoɗe leydi Sénégal ko sabu mum wonde ɗemgal udditigal kamɓe jolfuɓe ɓe jeehi ha ɓe mbi ɗemgal jolfe hay goto jeyani ɗum hay goto jeyani firti ko ɓe udditani moni foof yo ar yo hutoro ngal e on saaha enen mbiɗen pulagu ko kosam ɓirɗam kalko ɓalwi jeyaka hen eɗen picca eɗen billa eɗen kiña eɗen kiñto eɗen joña woni sababu ha ko heewi yalti ɗemgal men naati e ɗemɗe goɗɗe udditiɗi taw ko jaɓɓotoɗe bismotoɗe hono ɗe ɗemgal wolof on noon ɗum ko faiblesse woni ko ngakkande nde poɗɗen yurnitade holno udditirten ɗemgal men hangal wona ɗemgal jiɗengal ngal wasoɗe wonde ɗemgal kulategal gueɗel gongel ngel ko ɗemgal men walla leñol men e nder ellaji men ko leñol pamɗinowol hen sahaji diwtowol
ko ɗum ni saabi kala ɗo gonɗen e nder leyɗele men ma taw ɗemɗe gonɗe ɗon ɗe ko ɗemɗe ɓuri ko on heewde ko kañum men keewi muurde ɗemgal men hay so tawi eɗen calo ɗemgal ngal maaya ɗum ko saabi ɗum ko won kala ɗo gonɗen eɗen kollo ko ponnoɗen heddude e nder men eɗen kolla heddiɓe ɓe ɓurodiral hakkude men ha kala mo cikkuɗen o ko ɓuraɗo yalta natta e leñol gongol watta hutorade ɗemgal gongal e binal ɗemgal gongal ngal ha wawa wellitade toon taw ɓen ɗon kañum menne leñol men ko jaɓɓotongol wona duñoɓe wona willoɓe wona riwtoɓe ɗum noon pamɗingol yimɓe jeyaɓe e nder rendo tawa ina jogui gueɗal e nder rendo ha so jeehi e nder rendoji goɗɗi ina mawnine toon ɗum ina jeeya e sababuji ko wawi addande en caɗele to banggue ɗemgal gueɗal gongal ngal ko diine men ɗemgal men hayso fundaka e diine l'islam ɓe ɓoydi woodi ko heewi ko ƴettuɗen e diine l'islam kono kadi woodi ko camminɗen gila to banggue pinal men ha e kelmedi e nder ɗemgal men taw woni sababu o ko diine o ɗum fof e waade noon e nder ñalawmaji mawɗi diine l'islam ɗemgal ngal fotani wonde ɗemgal ñumbortegal foti wonde ko ɗemgal mawgal bellitigal nam mawɓe men hanke sernaɓe men ina eto wadde hakke bawɗum men beele ɗemgal ngal ina haale hayso tawi to nanate ko dow to ko ɗemɗe goɗɗe ɗe ina anda kam ko haalate ko less ko ɗum woni fayida haala ka kono noon yimɓe keɗoto ko ɗemɗe ɗe te so tawi en jondinaki e nder ɗemgal men ha hayso tawi en gondi e nder koye men ko ma nantinen e ɗemɗe goɗɗe won jewte walla won dente ina noddi ɗum ina namdi ɗum saabu jillodiral leƴƴi kewɗi kono won dente ɗe telaten e nder koye men eɗen poti wawde yondinade e haalde ɗemgal men e haaldude hen ha kala jarribiraɗo diini jarriba e yimɓe men diini yankoɓe ɓe jarribe e ɗemgal ngal wawa natirde on ɗon banggue kono ko ɓuuri ko hen hewde gueɗe ɗe ina laaƴi to men dow tawa laaƴiri ko ñumbogol ɗemgal men e nantingol ɗemɗe goɗɗe ha elle ɗemgal ñumbotegal ngal wonko ngal suuɗata walla wonko fewani e maggal ha hande kadi ina jeeya eko poɗɗen yurnitade ngam ɗemgal men wawa wurde leñol ngol wawa yarude yeeso teddinde hohoɓe men sen jii wona ɗo e nder leydi Sénégal wona leyɗele goɗɗe en jaltini hohoɓe mawɓe to banggue diini to banggue aada ha e banggue uji goɗɗi kono ko ɓuuri hen hewde goppidi en e ɗemgal men jeehi natti e ɗemɗe goɗɗe saabu teddungal ngal keɓata ngal banggue goɗɗo keɓani ɗum e nder rendu mumen e nder leñol mumen ha so ɓe jeehi ɓe joltoto ɓe moɗe e nder ɗen ɗon ɗem hayso tawi ɓe calima moɗede e yoolade e nder ɗen ɗen ɗemɗe ɓesguji mabɓe kam koko joltoto moɗe e nder ɗen ɗon ɗem ɗum ɗon foof ko ellaji e ngakkanɗe ɗe poɗɗen yurnitade gueɗel gonguel ngel ko rewɓe e sukaɓe basugol mumen hutorade ɗemgal ina jeeya e ko warata ɗemgal te en jii rewɓe ko ɓuuri ko hen hewde ko kañumen gurne ɗemgal to banggue haala to banggue jewte to banggue cargol mum guila caktirɗe ha e nokkuji goɗɗi ɓen ɗon so tawi ɓe belsindima ɗemgal ngal ɗon ɗemgal ina foti sikkitade hulde e yurnitade hoore mum ɓen rewɓe kadi ko kamɓe goni duɗal gadanal hono no nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haalti tawde ko duɗal gadanal jangguinowal koɓe janguinto ko sukaɓe ɓe so tawi rewnaka e nder ɗemɗe mabɓe gadane ɗemgal yummowal walla ɗemgal muynagal ina wawi addoyde janggo e jaam ɓen ɗon sukaɓe ko ɓuuri ko hen hewde gontat ko goɗɗum ina hen ni jeeya jinnaɓe ina kalda e sukaɓe men ɗemgal pular taw sukaɓe ɓe kañumen jabtoto koye ɗemgal gongal wona bambara to Mali wona wolof ɗo yeti wona susu to Guinée
wona wono e nder nokkuuji goɗɗi ɗi ɗemɗe men jogii poddi ina jeeya ko warata ɗemngal haa hannde cattingol ɗemngal woɗɗaani kiiɗugol ngol kaalɗen ngol kono cattingol ɗemngal to baŋnge wuurnooɓe ɗemngal ngal e nder carugol mum gila saktooɓe kabaruuji haa e ko abbetii heen yo taw kelmeeni nde ɓe kuutortoo ndi ko kelmeeni njaadundo e ko aduna o no wuurdi ni ene yarata yo taw waɗande firooɓe walla faccirooɓe walla ni tafooɓe kelme ɗe ɓe tafata ɗe yo taw ko kelme koyɗe koyguɗi naatooje e nder hoore taw ni haymo nanaani ɗemngal ngal ina waawi ko ɓuri yaawde jaɓɓaade ɗen ɗon kelme e ndin ɗon kelmeeɗi kono so tawii kelme kese naatooje tawa jibinaa koye faggudo arnu so eɗen inna ɗum innirten ɗum kono ɓuri sattirde e kelme kese garɗe ɗe so reenaaki tan yimɓe kuutorta kelme kese garɗe ɗe goppuɗen ɗon kelme ɗe tafɗen sabu men teddirde en walla teddirde kala mo ngannduɗaa o nanataa ngal ɗon ɗemngal mbaɗen feere kadi haa ɗemngal men wona ɗemngal njulaagu sabu njulaagu woni le commerce ina jeya e ko laynata ɗemngal ɗum noon ɗemngal men ko ɓuri ko heen heewde so a ƴeewii e ndeer denndaangal nokkuuji ɗi fulɓe ngoni leyɗeele 16 so famɗi won wiiɓe nogas e goo woɗɓe mbi nogas e jeegom ma taw ngal wonaa ɗemngal alaa to ngal woni heen ɗemngal laamorgo hay so tawii e ndeer leydi Guinée to baŋnge njulaagu njeeygu to baŋnge dañal ko kamɓe e faggudu ko kamɓe keetti heen haɗataa ɗemngal ngal ina wuuri toon kono kadi wonko ngal samminta ko heewi sabu joomumen waasde heƴde e won fannu to baŋnge laamuuji toyide njulaagu wonaa sara e ndeer ɗemngal te so en ƴeewii ko e njulaagu dillaten ko ɓuri heewde gila e julo balabel en haa yeeyooɓe to baŋnge bagiiji hannde so a naatii HLM ma taw denndaangal yeeyooɓe toon bagiiji ko wiyooɓe wiimaaɓe kono ɗemngal maɓɓe njulaagu tuugnaade e arooɓe soodde la clientèle ɓe kuutortoo ko ɓuri ko heen heewde ko ɗemngal gonngal gaaga njulaagu ɗemngal men ko ɗemngal kadi dowri ko ɓuri ko heen heewde ko ɗum saabii eɗen kaamtoo eɗen piɗɗitoo e nder nokkuuji ɗi ngannduɗaa ɗi hanke hecci hanki mawɓe men jaɓaano heƴde ɗoon so ɓe jaɓna heƴne ɗoon ina waawi tawa en tinataa tooke walla musalla mo ngurɗen hannde ngam waawde wurnude ɗemngal men e ndeer capital uji kono nde wonnoo pele maɓɓe gadani e ndeer guri laamorɗe ɓe cohlaano heen haydara enen hannde sohluɓe huunde ñiiɓɓe wattuɓe mahde hoɗɓe jibinɓe ɗo haa taanni ɗo en dañii caɗeele waawde feŋde neɗɗaagal men sukaaɓe men kadi peŋa neɗɗaagal mumen e ndeer neɗɗaago men taw koye ndeer guri laamorɗe ɗe goɗɗum koto baŋnge caktirɗe wona radio ji wona télévision ŋaaji ina njeyaa e cewle ballitooje guurgol ɗemngal so ɗemngal haaletaake heen kuutortaake no fotiri ni kono kadi e ndeer kuutorgol mum nawretaake no fotiri ni yaadine e jamaanu waasa wiyeede tan no waano hecci hanke yo way noon so reenaaki ɗemngal ngal wuurataa e caktirɗe ɗe te suko ko nanata ko yiyata ko memata ɗum woni ko jaɓata nden noon alay sago yuurdete fannu darnugol caktirɗe baawɗe waɗde feere haa ɗemngal ngal tabita e ndeer denndaangal jokli leyɗeele men kala to mbaawɗen wonde e ndeer Afrique ko goɗɗum ɗum ko fitiram gollaagu so en belsindiima fitiram gollaagu kelmeedi keewndi ndi poɗɗen huutoraade e ndeer mecce men ma saamir en paggitoɗen kelme ɓen ɗon huutoriɓe fitiram gollaagu taw so ina janngina sukaaɓe men mecce jannginta ɗum koye ɗemɗum men wonaa e ndeer ɗemɗe men tawa so enen darnunoo gaafe ngonɗon fitiram gollaagu tuugnaade ni e kinɗi ñeeñaagu ngo jogiɗen feewndooɓe ɓe mbawnoo taccinde won kelme keewɗe natta e ndeer kesam hesmaagu tawa kala mo ɓe janngina ɓe mbaɗa feere haa huutoroo ndin ɗon kelmeedi so dolii ɗum kañum ne jippina ɗum e janngo e jam ko arata ko noon so en njaaraani jangde mecce jangde fitiram gollaagu en goppii kadi ko
jogine ɗen to banggue fitram gollago en gabbitima e ko kesum addi taw kesum ɗum so en jeehi toon ko en nattoɓe hen yartateɓe hen e nder ɗemɗe men so renaki to banggue fitram gollago ala kadi ko jogorɗen woppirde ɗo cukagu e janggo to banggue fitram gollago ngu kalɗen ngu hande e nder nokkuji men kala ko neɗɗo sohli wadde to banggue karallagal ko ma jiggoyo e nder leƴƴi goɗɗi en jangguinani sukaɓe men gueɗe faggudu pawiɗe e fitram gollago guile ko mahanteri gasugol ha e kala ko abbiti hen en janggani ɗum ɗon rendo men wona rendo udditego to banggue jangde fitram gollago te kala rendo ngo janggani ɗum te rendo foof no sohli ɗum so jomumen cohli wadde ɗum ko ma jiggoyo woɗɓe gara mbaɗana ɗumen e kala toɓe mbawi wonde e kala toɓe mbawi ƴettoyde ɓen ɗon hande kala mo ina sohli mahanteri colombri menuiserie métallique menuiserie bois e kala ko wawi sohlude e gueɗe kese cohleteɗe to mahanteji ma a faggoyima ɗum Dakar ma a yahani ɗum Touba ma yahi nokkuji goɗɗi saabu rendo men e sukaɓe men en lowani ɗumen walla en jangguinani ɗumen ɗen gueɗe te ɓen aroɓe ina gollono en so gari gardata koye fayidagal iwde mumen fayidagal ɗemgal mumen kono fayidagal meccal ngal ɓe gaddi ngal ko ɗum saabi ɓe gonata e nder nokkuji ɗo ɓe gari ɗo ko ñemtinteɓe ɓe gonata ɗon ñemtinoɓe ɗum ni kadi ina rokka ɓe gueɗal timmugal e nder nokkuji men ha gueɗal men mayta e nder gueɗal mabɓe ngal ɗon Opa pete charema ede jaino la bebe nalbe Lady Senegal fulade jange gueɗel ɗimmel ngel ko daraniɓe ɓamtare ɗemɗe gendiji hayso tawi eɓe pewje kelme ɓe tafa kelme lalorgal ngal ala lalorgal ngal wawno wadde ko wiyete académie nam fulkom no woodi académie des langues no woodi kono wuurani no foti wuurdude ni saabu ngam wuuro no foti wuurdude hande ko golla ko ko winda ko e nder ɗemgal ngal ina foti wawde naftude kono ni sa ƴeewi mataw joomumen tinani ni godal ngal ɗen ɗon defte walla ɗin ɗon binde manam ɓen ina jaaha institutionnellement godal ngal men no woodi dental leyɗele Afrique walla union africaine ene heptini ɗumen kañumen darɗuɓen kono ɓe ganda holko woni to daɗɗude to soɓe gandini ɓe nawdani ko woni less e ko woni dow ko ha yolde ɓiili hakkude ɗon nden noon kelme fof ɗe kutortoɗen walla kelmedi fof tafandi hayso tawi en iri ndin ɗon kelmedi to poɗɗen lalade to ha wonta ha fendo ha wawa hutorede so ɓirɗam mum so kaɗam mum so ketogol mum ɗum ɗon woni ko wawa dañede tawde wodani ndin ɗon daɗɗude waɗi noon ɗemgal yadata koye joljole e ko wuura ko so en ƴeewi tan covid-19 ko naati ko e nder ɗemgal anglais hakke ujunere e temedde helmere natti hen tawa ɗeɗo kelme fof jibina koye gargol covid-19 waɗi noon ɗemgal yadata koye joljole e ko wuura ko so en ƴeewi tan covid-19 ko naati ko e nder ɗemgal anglais hakke ujunere e temedde helmere natti hen tawa ɗeɗo kelme fof jibina koye gargol covid-19 gueɗal gonguel ngel ɗemgal so woni ɗemgal laamu manam so ɗemgal laamaki ɓuuri ko en hewde ne jogo caɗele te eɗen gandi eko ɓuuri tampinde e leyɗele men en ngala ɗemgal men ala gendi goddi hayso tawi won diwnuji ina anda ɗo ko ɗemgal men fawi hen jungo gaga ɗum ni laamu ko ɓuuri ko hen hewde laamiɓe hutortoɓe ɗemɗe men ɗemgal men ɓe kewani sanne hayso tawi innitortoɓe leñol ngol ina keewi hen te ɗemgal teddinirte fasnirte hormorte yiɗirte ko yontaɓe mum nangto e mum mbasa dogde ɗum kono so yontaɓe mum to banggue laamu to banggue diine fannuji goɗɗi ina camira goto goto nden ɗum firti ko
fotɓe ñammude yontaɓe ɓe so ngari ñembataɓe e nder ɗemgal ngal ñembataɓe koye ɗum koɓe paggiti wona ɗum koɓe gonno ko ɗum ɗo fof ko gueɗe poɗɗen yurnitade hayso tawi noon wasani wodde ko mbiten ko des atouts woni fartanŋeji ɗe ɗemgal men jogui ko mofta hen fof hisi renata gandal ko bindol ina jeeya e fartanŋeji ɗi ɗemgal men jogui woni keewal wiyoɓe mbimi walla haaloɓe ɗemgal ngal e nder Afrique ha hande e nder windere nde fof ma mbiya ni ko diaspora woni ɗanniyankoɓe men kala toɓe mbawi ummade nder leyɗele ko kamɓe jogiti ararayi ɓamtare ɗemgal ngal e kala toɓe mbawno yaade ko kamɓe kadi balliti beele ɗemgal ngal ina wuuro ngol ɗon kewugol ko ɓural yantude hen kadi cargol ɗemgal ngal saabu sa ƴeewi hayso tawi ngal ɓurani hewde haaloɓe nder Afrique ene wiye ko ngal ɗemgal tata ɓiwal woni hen woɗɓe mbi ala wona tata ɓiwal mbiye ko nayi ɓiwal ɓe hen mbi ko joyi ɓiwal e kala ko wawi hen wonde fannu espace géographique no ngal diñiri ni e lelgo leyɗele nder Afrique ɗum ala ɗemgal joguingal ɗum sa ƴeewi Hausa en walla ni ƴeewen Swahili eɗen mbawi wiide ko ɗemgal joguingal haaloɓe ngol ala leñol ala mo mbawɗa jaggude mbiya oɗo ko leñol Swahili kono aɗa wawi jaggude neɗɗo mbiya o haalata ko ɗemgal Swahili ɗum ɗo foof ko wellitare ɗemgal rokki ɗum ɗon kono atumbu joguiɗen enen ko wonde en e nder leyɗele kewɗe ceertuɗe taw leydi hen foof eɗen jogui wiyoɓe loppet salatoɓe fitatoɓe gueɗel gonguel en ko wonde en ɗemgal ɗangal addini en ɗemgal ngal natti tan hadde jogle Afrique kono hande ngal sarima e nder windere nde foof te ɓen ɗanniyankoɓe ko ɓuuri ko hen hewde ko windoɓe ko intellectuel en ko hutortoɓe ɗemgal ngal ko farnortoɓe ɗumen atu goɗɗo mo joguiɗen ko ɗemgal ngal windede ɗum firtani wonde so ɗemgal windama wonta mayde tawde kay latin e grec maayi koye mumen ɗemɗe mawɗe ko wayno français anglais espagnol e ko way noon nukkono jaygue hande ɗen ɗemɗe maayi ɗe ga gurti firti ko ɗemgal windede haɗata ɗum mayde kono windede ɗum ina addana ɗum woppude ɗo daɗɗude nde ina hollira godangal ngal ɗo ɗemgal e kala fannu te hande sa ƴeewi to banggue diine to banggue science e kala fannu mo jaada to banggue safara kala ɗo jaada ma taw ɗemgal ngal ina jogui daɗɗude to banggue bindol taw ko yimɓe yarlitiɓe tan kañumen e pittalum men e yiddum men e darnum men binde ɗemgal ngal tawani fawaki e laamuji hayso tawi won hen ko ganduɗa ko tinaka nanaka andaka haɗata ɗum wodde ko jiidani e windede ɗemgal ngal kadi nana witte nana jangge e kala fannu salade jebbilade e turde gueno e haɓede beele ɗemɗe men ina mbawa heptinede e nder laamuji saabu wittoji goodi atu walla fartange mo ɗemgal pulaar jogui ɗon ko hande kala fannu mo jaaɗa ma taw won karallo jaaruɗo on ɗon fannu wonko witti hen walla ko wonko windi hen ene jooɗi institut des langues mo leydi Mauritanie woni duɗal ɗemɗe gendiji ko waɗi ko hen ene heewi anduɓe woɗɓe bitti e kala fannuji foof nana rendina nana jooɗi walla wo jomumen nana jogui walla won hen ɓe ganduɗa ɓe jaltini ɗen ɗon defte ha ina mbawi hutorede e kala fannu ɗum ni ko atu mo yimɓe mbawi jogade gueɗel gonguel ngel ko eɗen jogui won nokkuji e nder Afrique pulaar ina wuuri toon ko kañum woni ɗemgal kutortegal to banggue laamu ha kelmede mum raaɓori ɗemde ɗum koye diwan Adamawa mo poɗɗen wawde farnorade e wattude hakkille hayso tawi pusguji hande janguji baɗoji ina gaddana en wawde jogade hulhude haɗata e nder Adamawa noon ko Nigéria ha nattori Cameroun ɓen ganda keeriɗi tubakoɓe gandi ɗi saabu hay e nder ñawoje mabɓe ɓe ñawirta ko ɗemgal men sa ƴeewi sa yeehi toon ma taw toon dowlaji ɗi ganduɗa ɗi foof ko ɗemgal pulaar kutorte ma taw toon leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko diini o e ɗemgal ngal ɗum tan woni toon te ɓen ɗon eɗen gandi Nigéria ko confédération ɓen ɗon ko diwanuji joguiɗi koye men jeyɗi koye men ma taw lamɗo o wiyete ko laamiɗo walla wiye arɗo e kala ko hutorte to banggue leppi e kelmedi gondi toon hay ɗemɗe goɗɗe ɗe ko ɗum hutorto
hollirde wonde kewgol doole ɗemgal e on ɗon fannu. fartange goɗɗo mo ɗemgal ngal jogii ko wiyete les réseaux sociaux woni karalle kese ɗe. ɗemgal ngal haaloɓe mum mbayni yaajde sarodirde, ɗemgal jogingal gaddinaji e calcaltiri mbandi hono ni. so dañi ko ina wawa wotoɗinde ɗum to banggue karallagal kesal ko ɗum fartange poɗɗo hutorede. te ina teska tawegol ɗemgal ngal e nder réseaux sociaux ji to banggue sawto e to banggue bindol e kala fannuji. ina teska goomuji darnaɗi hen ngam windude wittude e yurnitanade ɗemgal ngal gueɗe mum. goomu fulo e wittu ko hen jeeya. ina teska haralleɓe yaaruɓe to banggue gande lugge hutortoɓe karalle kese ɗe ngam rokkude gandal men. ɗum ina wawa wallidde sarde ɗemgal ngal. ma mbiya ko Ibrahima Sarr mo Lo Havre wino réseau kesi ɗi arani ko enen haaloɓe ɗemgal Pulaar, saabu calcaltiri ndi ne wayni jaajgol ɗemgal ngal to ngal tawate e keeri limtindi goɗɗodiral yimɓe ɓe. ɗum ɗo ina jeeya e ko wawi fottude e wotoɗinde ɗemgal ngal e wawde wallidde. ina wawi ni janggo e jaam ha to banggue ko wiyete harmonisation gotoɗingol. ɗum foof ko hunde wawde wallude. ɗum ɗo ko gueɗe ɗe poɗɗen wattorde ngam wawde ɓedde janggo ɗemgal men. ko ɗum yurne tan de fawide e miijoji e teskoyaji, kono kadi fawide e jerodiral gurdam ɗemɗe e nder aduna o foof. nde ɗo yewtere eɗen tongo ɗum ɗo ko adide eɗen gara e yewtere men arore fawore gurdam Mamadou Samba Diop Murkude, saabu eɗen gandi ko 1 lewru juin o hawruno e ladial. hade nden ɓoyata min garano en e konngol mbayni. konngol mbaynigo eɗen ƴetti ɗum hande e deftor men koydol mumu. wiyen on mo longere wari bamum fotani downede yo artu bamum longere. konngol mbaynigo wiyen wona jangol wurti baylo e jeygol. konngol mbaynigo wiyen giɗo sehil gaña ko cuklinowo, saabu so a yi giɗo ma no ɓorni tubo gañama a anat. konngol mbaynigo wiyen nagge wawa sañde sekko kono ina wawi ɗum firtu. konngol mbaynigo wiyen yitere ina yahɗo jomum yiɗa, kono koyngal kala ɗo yetti hakkille jomum nanoto. konngol mbaynigo wiyen mbaɗadi kodde hankadi wawa wontude awdi. konngol mbaynigo wiyen so a naati e galle a nani joom galle o ina wiya so a muuɗi doge ɗe mi muuɗo cengle ɗe, ɗon ñallinani wallinani. ɗum ɗo woni komin lowan noon e nder nde ɗo rogere yewtere mon Bowal Gari.